Assalamu alaikum dental Raja Winat Gardugol Belgique na be asan sambo charmina wanya gana wal mojere ngari joko darsuji meden di keren wande nyand aljuma nyagiri joom rasona tala ballal Allah wala cierno naftoro ko halte do ko e dendangal hidibbe fu Allahumma amin hande yewtere meden faadi ko affaire kongol la ilaha illallah kongol tauhid kalimatut tauhid kadi ko dum joomiraa sona taala ko ngol kongol joomiraa sona taala nuli nulaabe modum ani abudullah ne dewaton alla malakum wadanaani on min ilaahina dewata ghayruhu jiida joomiraa sona taala kadi ko hen diin islam o kadi dari ngol kongol la ilaha illallah jaa wen sustayi لا إله إلا الله مجومرا سبحانه وتعالى حالته إمودو مو نولي نولاب مكو يعني تايكو أن لا إله إلا الله بيتا إن شاء الله عدو ياسو غرين فدى الدرس نيري السلام عليكم دنتال awoyna adon salmina mo nyagna mal mojere to gondon en gonirde on be bar jam nyelif nyado ga alhamdulillah jam tan nyelliga on jafo don non dar sono ay wadde de gulali goddi wonno ko ner jere wona ay ner jere wona ay don jaban lu andi cerno galle mudum badon dum loje fe kile woddi to gulali jere dar suji modon batte ko der cer cer tellina ay goddo gari je o kadi son sukkita kadi minitaaji keddidi ko non ton on salmina amol nyaagna wala mo jere bidan dar su meden hande faari koy kalimatu la ilaha illallah man kal maana la ilaha illallah insha Allah man kal shurutha shartiy la ilaha illallah man kalo insha Allah ala ko wujen sona dum eden guure eden celli nawaqitu ha firtoji la ilaha illallah la ilaha illallah no wodi ko firtata dum ma en kan insha Allah fadailuha bure la ilaha illallah maana la ilaha illallah ko firti la ilaha illallah ma en kan shartiyi la ilaha illallah la ilaha illallah no shartiyi ma shardeji timma e bido nono de la ilaha illallah na de la ilaha illallah nafa on bido non nawadi nawage do ana wari ko firta la ilaha illallah firta dum tan bonna dum bona so neddo wadi dum tan e la ilaha illallah wala sahali dum la ilaha illallah mo firti ina wadi bure la ilaha illallah bural gongal e la ilaha illallah en salmini asan sambade بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سورة آل عمران يا أيها الذين بين آمنوا غونغين باتقوا كل الله الله جوامع رسولنا تعالى ونودي غونغين ونودي ريبي كوبي غونغين kadi o yebe kul Allah so jomiraade yeyi ha noddiri yimbe gongin o yebe kul Allah gongin do kam jaada hebi martaba iman gongin gol ina fodi faamere don on ko kul Allah jomira sona taala wi ya ayyuha e mon allazina bayna amanu gongin attabu kul Allah Allah e ndumo de iman ndumo de gongin gol ndumo de hulde Allah jomira sona taala sikkina be kala isaabe be gon hulbe Allah be baata yejjidu dum ayen siftinab o wi haqqa no haniri tobati hulireede no haniri hulireede ni kulireemo non onon gongin balla wala tamutunna hoto maye illa sona wa antum onon muslimuna kon jabbe joomi rasul taala innal hamdalillah jettore ngodani go allah woni joomi rasul taala nahmaduhu eden yettamo kanko joomi rasul taala ni'amaji di wadani wa nasta'inuhu idan balkino e makko haajuji meden wa nastaghfiruhu idan imsikino e makko e bakkutuji meden woni astaghfirullah wa na'udhu billahi allah idan jahidan molo e joomira sona taala matena danda en
min shururi e waraddeji an husina fitali men wa sayyiati e bonandeji aw amalina golle meda man sutay ko an yahdihi mo feewni dum Allah Allah fala mudilla majino ala na lahu wanando on wa man sutay ko neddo kadi yudlil mo majini fala hadiya peewno ala na lahu wanando wa ashhadu bil sidi wa la ilaha sidi an la ilaha illa Allah ay la ilaha illa Allah eden cedi an la ilaha dewetero ala ayno sawi la ilaha ariuti kala kona rewe bida ko dewetero ala do ka diwtudo ala dewetero la ilaha la ala ilaha dewetero sami tabitinan da dewal ngal bida illa suwana Allah suwana Allah Allah ta rewata ala ko ko rewata ala ko hande rewet suwana jomiraadu suwana wa ta'ala dum woni la ilaha la ala ilaha dewetero ariwti fof ala do ko riwtude e tabitinde ko nafyi wa isbat nafyi ariwti ala ko rewete a tabitani dewal ngal bida illa non suwana Allahu Akbar wahdahu ko goto la sharika dindi dinir alana lahu wanandemo wa ashhadu bil sidi walla den cedi enen julbi anna muhammadan muhammad abduhu ko maccudo makko wa rasuluhu ko nulaado makko sallallahu alaihi wasallam jomira sona taala wi ya ayyuha ayyuhan nas yimbe attaqu kulli rabbakum jawmun allazi mo ngandodo khalaqakum tagdo on min nafsin fitandu wahidatin wotru woni baba adam nulaado muhammadin sallallahu alaihi wasallam yana kullukum min adam wa adam min turab onon fo ummi don koy adam adam tan don koy leewi a yimbe fo taga koy nafsin fitandu wahidatin wotru wa khalaqa tagi minha fitandu e baba adam zawjaha ciddidu mudum woni yummen hawa wa khalaqa otagi minha ifittandu he zawjaha ciddir mako woni yummen hawa wa bassa wa sari wa bassa wa yaltini minhumma hakkunde mabbe hakkunde baba adam yummen hawa wa rijalan wa be kaseeran hewo woni saane rew otagi baba adam e baba adam otagi mum yummen hawa hakkunde mabbe o yaltin hen kango jomira sona taala o rijalan warbe kaseeran hewbe woni sa o yi wattaqullaha kulli alla allazi mo ngandu data sa'aluna mo don namdo lir bihe mum walliram fi sabilillah lo marato mango fi sabilillah lo biram gaccingul mangul fi sabilillah wadi endam wallam do ay luba moto mawo fi sabilillah nulda moto umar belgique far dakar ay fi sabilillah fi sabilillah nyamlam do muuta gawul ay kule alla o do mo nya mal nya gorto don bi mu wal arham kulon endam kulon taji endam ay kule alla kulon taji endam wonno endam ko jiida ko ko hunde mawde jomira sona taala wadum hakkunde tagore mudum imbe nganda askoji mo en imbe mbawa yurmo dirdam waya ko dirdam bawa resdirde o fadani endam non ko kala jokkudo endam o jokka dum kala tagge endam o tagge dum jomira sona taala fadani endam o fadani endam o yugo kala jokkudo mami jokka dum kala tagge mami tagge dum non jomira do yukule alla kulon tagge endam inna tabiti allah alla kana wani alaykum modon raqiban o mo reeni golliji modon ala foko humpi mo يا ايها الذين بين امنوا غونغين باتقوا كل الله الله وقولوا مبيون قولا كنغل سديدا مجل اولي الله حالا حالا مجي كنغودي مجي اي نولاد من محمد صلى الله عليه وسلم حالين حديث اي من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت اي كلا كل الله هولي نلاوما واتاند sona hala yo hal khayran mojjere aw walla li yasmud wala dejje
sahari mojere kam ma winda ne baraki ma winda ne mojere sai nganda ko ko boni kala ta o winda ba sa kam winda ne kisa winda ne do wado wi man on ne baka na gondo yumino mo gongi billahi allah wal yawmi e nyalama al akhir batli fal yaqul yo hal khairan mojere yo somo hal yo hal ko mojji o winda ne mojere aw walla li yasmur to tayo andi ko ko hal ko nafata ko bone koko mojjani o dejjo hisa e winda neta dum non o wi doy o do aya ya ayuha e mon allazina bayna amanu gong din ba ta ko kule allah allah kule allah wa qulu biyan qawlan kongol sadidan mojjul o wi son badini yuslih wa mojjina na alakum wanande on kanko jomi rasulullah taala a amalakum golleji mon wa yaghfiru hafaran lakum wa nanda un zunubakum bakatuji modon wa man sutay ko neddo non yuqimu dofti allah allah wa rasuluhu nuladum fa bar ko gonga de faza o dadi fawzan dadal faza o malama kadi fawzan malal aziman mangal suratul ahzab salmin de presda atam sam dar so alfi mana fuddo on wada parti mata o kam fama ko yimbe ngone do murum ko amma ba'd fa inna tabti asaga ko buri gongdude al hadith yewtere ko kitabo wa deftere allah ya allah jewtede buri hen gongdude ko kitab allah ko deftere jomira sona taala won qur'anul karim ko halaton ko ko halaton ko halate ton ko fo ko gonga de do yewtere uri wonde yewtere gongunde sada yidi gonga tan ya uddit qur'anul karim ada janga yewta ta ton dan ko woni ko ak sada janga wa khayruhu buri mujud al haji fewal ko haji ko fewal muhammadin muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharruhu buri bonde al umuri fi kuji muhaddasatu ko kesam hafagum wa kullu kala muhaddasatin ko hisbi bid'atun ko ko fuddita wa kullu kala bid'atin ko fuddita dalalatun ko majjere wa kullu kala dalalatin majjere fi an-nar ko jayinga fay wali yasbillah yalla dandena lefte jay danda cerno danda president dental danda dendangal dental gal fo allahumma amin amma bar bandirabe dental awayna don cerminaa won yaga nam allah majjere en ngari e darsu meden mo bi den kongol kalimatu la ilaha illallah ma'ana amudum ma'an kal inshaallah wa shurutaha shartiyajum wa nawaqiduha ko firta la ilaha illallah mi andastay president mon na andin la ilaha illallah na firto no juro bonirtani walla na kor ko bonirtani walla na zakat bonirtani la ilaha illallah na firto no bona wa fadailuha e bure la ilaha illallah la ilaha illallah bin jomi rasulna taala ko hen nuli nulabe mudum kambe fof ha yottinu laare muhammadin sallallahu alaihi wasallam be ngaddi ko kalimatut tauhid kongol tauhid woni la ilaha illallah be ngaddi ko ani abudullah ndewe allah amma lakum wadanani on min ilahin dewate da gairu ko jida jomi rasulna taala hade meden na wiide en eden juula wala eden koora wala eden itta zakat wala eden kajjuya wala eden bada majjere wawndi wonde fo jeewen andude kalimatu la ilaha illallah jeewen andude joomira subhanahu wa ta'ala ko dum podden atarade ko nona tina tan biya ne be juul o anda allah taw wala hajjuya o anda wala itta zakat o anda wala koor taw anda joomira subhanahu wa ta'ala ala dara jeewen kay andude joomira subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah ko yidi la ilaha illallah ko sali de wonno haynu laaru makko muhammadin sallallahu alaihi wasallam o yiko fa'alam andu taw ay gandal adi hunde fo sada halaw ma ganda sada golla ma ganda o yi fa'alam andu annahu no woni tan ko andata ko joomira sona taala wi on o yi fa'alam andu annahu no woni tan la ilaha la ala ilaha dewate illa sona allah allah la ala andan firza mon andar ko la ilaha illa allah firti inshallah
la ala ilaha dewa teru egonga illa suwana allah allah ni o winula makko muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya ha anda dum taw de fuddo kam wiite na golla o wisa andidu wastaghfir ay imskinano li zanbika wonande bakkar ma ay golla la manja hanganda la ilaha illallah ko yidi ko sali nde gollal ara gollal woni istighfar ko gollude mbada istighfar imkinan dali zanbika wonande bakkar ma ay walil mu'minina gongin balla worbe wal mu'minati e gongin balla rab hada ma wad istighfar wad ma ganda la ilaha illallah hada ma julde ko ma ganda la ilaha illallah hada ma yade makka to ko ma ganda la ilaha illallah hada ma itu zakat ko ma ganda la ilaha illallah ta anda la ilaha illallah iti zakat na itirtan ko da itirni parce que itta ye yamirore la ilaha illallah itta ta nan ko yamirore ma en dole mama sa haji kadi ko non sa hori kadi anda la ilaha illallah do ayi di mana ko arta non na da hora sa wala na nyihet ala andu la ilaha illallah sa hori ko arta ma majja andu la ilaha illallah sa juli juli ma majja andu la ilaha illallah sa haji haji ma majja andu ko woni la ilaha illallah sa iti zakat zakat ma majja andu ko woni la ilaha illallah sa hoddi e ko diido ma ganda no ko dirta e modum sa re mu yinga sa ma ganda no demirta sa ay ni ganda no gaynirta sa ra awa ganda no gaynirta sa wara commerce ganda no bayirta commerce haajuji ma aduna fuf nden ma waw feewnude Allah wonde modjo e su joomu yi jango yo mal giyamati ara taw joom rasulullah ta'ala no weltani dum ya Allah wat to en e weltanaabe cerno e dennagal ko hedo cerno fu Allah maani en jejjiti kadi wadde walande bandiraabe suligne haalande dum en wonde sen badi dar so so buri yidede ko taw naambe de so ngari ngara e dar su bada do mate yimbe na be to famde so na non Allahumma taw ne don jigi naamdar mum tan wa ngal wawa fadde ene yidi ene henye ni dum wa no way namda do kono darsu so adama buri mujjido ko namde de wa namde e darsu badado darsu kadi wa kadi mati himben ba yanyata hen kadi bandira be kebe en fahmu woni fama muya en garta e darsu meren jomira sona taala to hali o wi kanko jomira sona taala o wi wa ma khalaqtu mitajirani al jinna jinne jidi wal insa yimbe illa so wana ay illa so wana li ya'buduni hande wal tawdum tan tagiri jomira da khalaqa wa taji al khalqa tagore li ibadatihi wanande dewal makko hawre fa inna allaha allah ta'ala tawdo khalaqa wa taji al khalqa tagore de li ibadatihi habe dewob do wadi aya qur'an suratul zariyat جوامر صنع تعالى وما خلقت متجران الجن جن يجدي والإنس أيم بب إلا صوانا وتجراني بحيهون وتجراني ببنغينو وتجراني ببندمو وتجراني بمجاب بلزيك وتجراني بحيجرة إلا ليعبدون حبن دوامتا قلت الدوال illa li amurahum wa anhahum so ana hami yami rabbi mi hadabe sa yi ha belgique non dum ko anay hore ma kono allah nawani mo allah tagir ma ya rewdu ay belgique nay galle ma belgique ay eggi a feri a sinna awena na faari kam biida waata rewdu on allah njaada naw ma belgique kada jeewa rewoy ton allah ko ton tan danyata rewdu allah la takko wonno sa ronki rewdu allah nokku hada ma hena bittina ma rawayat no nulaado muhammadin sallallahu alaihi wasallam wadono makka feri fay madinatul munawwara hada ma rewdu ga awena da ronki danje welita rewdu awena ayi ha shin wallahi belgique ndida ko da yaa yewoya liye tranquille ta rawa rewden jome tawa tampina ka lorla e no sal ko non naw ma don dango da yaa yewoya aduno dum ko anay hore ma kono joomi rasulana taala wi tagiri jinneji tan e al insa yimbe be illa suwana li ya'buduni hada ndewal ibe be joomi rat ana tagi nay wat atagi be atagi bala atagi gese atagi kalis atagi kanya o joon non dum non min baddaten leydin tagdandi
Omo jogi ko jamma kanko joni o sona sa fami o yi dum do non tagirmi yimbe be e jinneji di so wana hande wam ko dum tan ga woydo kanyum nay hoorum de moydo kanyum nay hoorum dan ni don jeya kaalis kanyum nay hoorum dum min de mina waddu tagirma am tan mata rewa hande berzik na ma andan ko micci e yaade dum en tan ko maadi gil awoyna yaade ha belgik hoko nay dum en to joomi raadu subhanahu wa ta'ala wi tagirma tan ko ha ndewa dum kon wana hanja ha kongo en kay ko nande ay ay cerno yi akom o nay ton cer ar cerno faamani ay wa janga no nay cerno kongo sen gandi la ilaha illallah en badi dum mo aplike en golli e yamirore la ilaha illallah en goppiri la ilaha illallah sedon goppa no sada golla ye gollude ko joomira sona ta laynu laadum yamirma sara woppa kadi wopputa kambe kanma den hay rafiji meden naadi futa o suka be ko janata ko fof ina waawi ta ko mankuden andu la ilaha illallah dum libata be joomira sona ta la ne jarri boyne dum tayden duttuto sen gandi la ilaha illallah kadi be do be jippinten kadi den jeandu men kilene fo kadi mayun goppunden ko be gollata e gure he ko be gollata e der wure he ko golle bonde golle tedde kadi ma ustura fi sukabe ne waawi taw sukabe ko janara ko ko be do be gaddaten ina ndufa ga ndiye meje ina beddo ga boccode en beddo ga garaji yanta e des nguro wali azbillahi do ko den pur jawde ba sagdi do ko joni tan di rafiji ko joni tan ngari ko mbattu don wadde invité be do non nan dum e der galleji ko ay kay do non yandum en kiliyana dum wala ilaha illallah jaban kono mayen garo hen inshallah dum foko shirku billah la ilaha illallah riwuti ko shirku riwuti ko rendi dinde jomira sona tan wona o yima ko la ala ilaha dewate illa sona allah wala riwuti ko kala ko no re ko jida jomira sona tan yaade to bani adam na dabbaton ko bani adam wana hoori muda yo wadan dum ko shirku rendi dinde jomira sona tan a firti la ilaha illallah ga sifirti mo moy saidi non jaha jama saidi kada da tafsir saidi kada da waji saidi bi aya wadane dental maada he yewter dina islam wawde tan aɗa waɗa ɗum a rendi dina joomira sona taala la ilaha illallah ga si firti iwi ɗon ko ɓooyi iwi ɗon ko ɓooyi wadde ƴeewe ko haaleteko ɓeeɗo ɓe gadda ɗumen ɗiɗo galleji oɗon bertan ɗumen matelaji oɗon bertan ɗumen mbajjuji oɗon mbaɗ ɗumen atayuji ina liggo noon kadi oɗon ƴeewana ɗumen kiliyane yes tawi wona ɗeɗo caɗele gaddani sukaɓe ko janata jamma ñalawma golle mumen bonde duttito e wuro duttito e ɓesngu wuro goppe jaltineɓe haɓe laaɓa ƴeewon ma won jisukaɓe fof cella machallah hay goto wonta jooɗo ha ɓooyana wona halkulare mbiya tonguhuda suwar tefta koye koyɗi joomum o yino la hegol makru seyi illa bi ahli ɗum ko qouranul karim anani fuutankoɓe alaa ɓe kaala qourana tan taɓe tina ɓe mbi tongu ko dasi fof artirta koye koyɗi joomum sa golle golle bonde tan artay ma joni noon joomiraɗo ko wi la hego ruttotako almakru feej a siyu bonde illa sona bi ahli sona e joomumen ɗum ko qouran hal pularen kaala fuutankoɓe kaali ɗo koye mbiyata tongu dasi wartade koye koyɗi joomum ɗon ko qouran aya qouran e piri ɗon omo woodi joomiraɗo wi la joomira sona taala wi almakru feej a siyu bonde hoto duttoto illa bi ahli sona e joomen ɗen peejo bonɗe sona e joomumen ƴeewen noon enenne so tawi ala peejo bonɗe ɗe pewjo tan ene dutto e meɗen ko ɗum poɗɗen ƴewde ɗum poɗɗen ƴewde yanoɓe keewi rafiji ɗi keewi ɗi gandaka kadi to ummi gandaka to fayi gandaka no yimɓe donki dañen ɗumen safaruji wadde hono yimɓe pooti wadde hono yimɓe pooti wadde duttito e joomira sona taala e ko joomira sona taala haali e ko nulaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kadi yamir salminde président dental radio awoynaɗe ko taari ɗum e ñaganade ɓe allah moƴƴere ceerno den ñaagui duwaw yo allah ko ceerno naftorade ko haaleteɗo ko e dendagal bandiraɓe heɗotoɓe allahuma amin oyna o tagiriɓe tanko li yabuduhu haaɓe ndewamo kanko joomira sona taala wonade o wi noon so tawi ko dewal holko woni dewal rewde allah holko firti
hako paama ten e dewal jomiraado wi tagiri en tan enen jinneji ko ha dewelmo holko woni dewal da tobere ma ganden dum de mbaawen ardi mbiyene den naata e din islam mbaawen julde mbaawen horde mbaawen hajjoyde mbaawen ittude zakat o yima dewal tay namda hako woni dewal o yi wal ibadatu tay ko dewal dewal hiyana dum de ko taatu ko doftade allah ko doftade allah bimti sale jokkude awamirihi jamiroji mum wajtinabi e wadditade nawahihi kade mum dum woni dewal jomiraado wi tagiren enen jinne tango ha de wendum jon non dewal gal holko woni dewal dewal ko doftade jomiraa sona taala e jokkude jamiroji mudum wajtinabe wadditade nawahihi kade makurun dewal ada jokki ko jomiraa sona taala yamiri ada wadditi ko hadi an ko rewde mo gonda kama hono bayyana no finniri zalika no dum kaado hal subhanahu wa ta'ala wadan ala alsinati tambi rusulihi nuladum no finniri dum e demde nula makko fal ibadatu tay ko dewal fal ibadatu tay ko dewal ismun ko inde jami'un rindinde li kulli wananda kala madum yuhibbu kun yididum allah allah wa yardahu ta'ala min al-aqwal umarade kongudi wal amali gulleji al-zahirati penji wal batinati chudi dun dun wa ibada dewal ko inde sanani ibada sanani rewde jomira sona taala ko inde woni don inde de rendini kala ko jomira sona taala yidi tawana weledum kala ko jomira sona taala yidi ina weledum umarade hala non kongudi wala amale golleji azahira penji wal badina e birni chudidi dum ko dum woni dewal dewal ko jokkude jamiro jomiro sona taala o wadditaade nawahi kade makko dewal ngal ko inde al ibada dewal rewde jomiro sona taala dum ko inde inde de non na rendini kala ko ganduda jomira sona taala ne yidi kadi ne wele on warade non e aqwal kongudi wala amare golle azahirati fenje wal batinati chudi kala hala kenke chudi kala gollal fengal e chudi gal tawa jomira sona taala ne yidi dum ina wele dum ko dewal e jomira sona taala o yi wa tagiri jinneji e yimbe ko illa so wanani ya abuduna be ndami tagirani be hay daragoddu so ferno yi kon kanyim na hoor mudu kono min alla tagiri mi dum kono rewaye to non eden paama do non e aduna he jomira sona taala wadani en hen keden ngurira nde wonno jomira rin wa ma ja'alnahum wadanani be jasadan balli la yakuluna taabe nyaamata paama nyaamata il fobe ferno gudum na yidum yaani jeewi ko nyaamata faami kono non e oda nyaamata mo joomira sona taala wadani biyen baali en ndema ene awo en o wi ko ya kittu hen tan fadde ko ada nyaama bada reedu ma ham baawa rewde mo gasi dum tan tagnir ma aduno baado ka bandi en awa jooda da nyaama na yara e dum do ko wadan ma hen dema wala ngayino ya wala ngawa wala bara commerce pour han danya tan fodde ko ada wa ada nyama danya rewdo ko dum kono wana kay rewde aduna he tan ina rendina jama'a malan rendina jama'a rendini malan jawdu addatu mo tongon wadai compte bancaire wana dum jomira sona taala faani te wada aduna ala am yewi aduna he tan yewi aduna he tan njoobaayri aduno won hen no waago yino kon fi dunya ka annaka gharib woni aduno e leka danniido adan danniido hewan hebbinde baga yettu hen seeda fodde ko ada wa wurirde tan ba rewde dum woni mbadan tagan ma biyen balen sa sugli teen ko samen ko nanden walla ada rema gawure ada nyaama hen
ayewa mbada ayiridu mafadde kwa da wawa darade ndewani kono wana tan galleji nokshot galleji kar galleji bamako galleji point noir galleji awina dumiruji oto joko no awana abuata do adune an ka dan nidu dum non jetten seeda tan ko tampinta ma teddi poaji seeda yew hen oi kon fi dunya wani adune ka annaka illi an gharib ka dan nidu walla abir sabil wal mon ko tacilla wala dan tacola wala fayan daga dubaka skew kono enen bago suji ndoni den deedo kube jango sen ngay rigor fu yam rondo kube jama hannode yo rondo nay di faginodi e gese modelaji di ektoruji di gor fu arda model mudu o model remanno ha mi remanno ko hono de mi remanno daw a wujjan ndiyam jam wal hollu amedi wujindi yap ala meeda ni aha gonga meeda ni tonjaade hono badda a wat don tan ha boni beddoyda ala o kay kam no yahanno jamma wujji andi o kay kam daccana yimbe lelo ay dum do foko ma namdo da ay ardi jango yowmal qiyamari tan ala haydara dum yeen tan ndoken exa o do ari tan frontiere yini jogi marchandise tan ha he doñebe nay odo ari tan haydara ala bisi kanko to yottere galle kam ma jomoro marsi parce ma doñe be mo soat so wonno mo warde duwan mo wulima mo gidin fo ma lima e ko ne kanko kam tardat don mo ala haydara kam tardat ko nitan yomal giyamati ari tan arde million aja ke mbudu fuddorte wala 15 non danyir da ngudo ko dagi wala ko harmi o danyir ko dagi dum kam o danyi sa bon jon non tan nan danyir da ne dagi ni ko tan badda depenser ko dagi wala ko harmi ay ah jom sen ganduno dum hay cerno yata ha point noir no wiyana jewo ya no wuri ala ha dan no tan ko to wonno to e kono non no laaro muhammadin sallallahu alaihi wasallam o yina tabnun o dar ma ha mala taskunun to on kodata wa tajma'una o don dindina mala ta'kulun ko on yamata kadi o don mijo ko on sebata tabnuno odon maha ma don la taskununo ton maha ta heewi nanda ne don jogi galle bamako wala mali wala gine wala senegal taw meedani hodde galle o meedan le laade ko locataire uta no mo dugde mo ndule wuro yoba mo ndu yoba ko meedan walta wa tajma'una ma la ta'kulun odon dendina ko on nyaamata heewu jiida kon to banku mun heewi taw nyaamata o wayide arto de o matambe wonno do lipton tan sedam yara so yari lipton mako hirande deftame o hirande ala da no do tata boy o finoy tako yendo o roji kato yi tajma ona o don dindina ma dum la taakuluna kon yam tan gartene darsu meden kalimatu la ilaha illallah do wadi jomi radi wa ma khalaqtu mitajiran al jinna jinneji wal insa yimbe illa so wana tan li ya'buduni ya bandam ay ay won goddo mitajirani salminde presta dental awinar o yi nyaagare ya fu ya ojo dikke yi ha jonen nata ne darsu meden to o ina sa ibadatu hu tay warewde mo subhanahu wa ta'ala wodani tay warewde jomi rasulullah ta'ala hiya ta'atu ko dofta dem bi fiile gollude al ma'muri ko yamira jamiroje bi fiile gollude al ma'muri jamiroje wa tarki wuqud al mahzur kade tay ko rewdi jomi rasulullah ta'ala tay ko rewde mo kanko jomi rasulullah ta'ala dum de ko ta'atuhu ko dofta demo kanko jomi rasulullah ta'ala bi fi'li gollude al ma'muri jamiroje ko yamir ma ngolla wa tarki wuqud al mahzur kade ko hanma ngofa wa zalika na dum de huwa dum wani haqiqatu gonga dini al-islam dini islam li anna da wanna ma'ana firu al-islam hulku firti al-islam ma'ana al-islam wa al-istislam ko jibbi lana de lillahi wa nande Allah ta'ala tawlo ko dum wani islam jibbi li do non jibbi ni do jomira sona ta'ala gollata ko jomira sona ta'ala o waddi to ko jomira hadim sanani al-islam Allah ma tarizamun fahman inshallah
anda no sai mo nul di cerno oto mo moyo umar berjika daka inshallah sudum yettim kama di sheen min wardu nja ken dars me al islam sanani islam hal ko woni al islam dabo islam yimbe biato al islam ko al istislamu ko jibbilanade lillahi wonande Allah ta'ala to jibbilanoda ko yamir ma mbada ko hanma ngo fadu na jibbilani mi jomira sona ta'ala jibbilanade jomira sona ta'ala al mutadammin kungul moftungul dendingul ghayata timmode al inqiyadi tongad wa zulli wal khudu yankina nabi rasulata islam sanani islam al istislam ko jibbilana lillahi wa nanda Allah ta'ala tawdo al mutadammin dendingul merindini ghayata timmode ghayata nihaya al inqiyad wandai tonganade jomira sonata wandai zul wal khudu wandai yankinanade jomira sonata wa kama hono amarano yammi amara ko yami Allah ta'ala tawdo bi ibadatihi rewdemo nahaw hadi no yamiriri yo rewi mi kangu jomira sona ta'ala nahaw hadi an ibadati rewde siwa hujita makko kam jomira sona ta'ala fa me be do mofto no don jippin dum en don gara yum en gondon ko rewde dum en jomira hadi dum o en biino e to suratul fatiha iyyaka ko an na'budu min dewata wa iyyaka ko an nasta'inu min balikinorto jon non an jamma nyala mar janga suratul fatiha njuluma ariya iyyaka na'budu iyyaka ko an na'budu min dewata wa iyyaka ko an nasta'inu min balikinorto jon non sa silmini woni mofda galle modo ngara ta wonko windanda ma wala sa silmini jaha o jippir galle kaaren jamma da ruba jamma da sekre yimbe jeeta ma simi jeeta ma Allah ni yima jahatu ar qabaton al isti'ana ar qabaton ballal tawa an jonjon silmin da biida iyyaka wa iyyaka ka an nafsin min balikinorto yana balikinoro jomi raw sonata jahata odo tar hokondirno mu rande bu 20h wala minwi jahata mudu mat dabu yaton ballal yo wallen haajuma ma kuntir wala no yo wallen de sir dakay wala yo wallen sirir dakay wala yo wallen barir dakay ni onda hal ayar hala ko ka golle ma no lundi hala ma golle ma de no lundi hala ma biida iya ko an na abudu min dewata ko ibada kala tan ko dawal kala biida wo iya ko an nasta'inu min balikino to haaju jamen kala ko jangni min haaju jamen ko to ma an Allah min dabbo to balla i jonon silmina tan paya galle kaare nanani won jippido don ede balle fo adidi ya don gel hadum hoode anani hoota to altino wala salat adidi yindirde mudu a jettu yitona al isti'ana da yahar jiwa isti'ana kanko ko wawa na hore makko biya yo wadan golle ma lundi ma halama ko kala ndado jonjoni tisbaro takusana fo Allah futuru geede ko janganda ko iyya wa iyya ko an nasta'inu min balikinorto ayya jiwi tagor jomi rasulana taala aywa golle ma lundi ma kala nda ko o fatiya na fatama wali yaz billah nawal eren jippina be walen jippinta be galtine be galleji suru ngo heewi rafa shirku heewi han on natti andude hay koy ngal njabirto eh mbe batti la wala wala ko an batti wadon dirde batti war dirde batti pasak be sare yaato mo en tan ma hal ton ko ngandoda ko wanata ko walla mi heba tan walla wallam kaari ma walla itnam do kaari walla ko nandi mbeddaaji fo ngonti mi anda garaajen boccoyen je me suka ben jabba en jara koy wonno golli seedi ne sa yabbi golal seedan subi yabbi tan yana walla an jaado tono wado ngallo gollal bongal wonmo mbade nan da dum walla ko nandi het e wadum rutto e der galle mi ja suka ben jara a hebi haaji a dañu jaar da tono
a hebi haaju no fombaten hakil ngarten dar sumere no jomira sona taala no yamiriri yo reweni ko nono hadiri neddo rew goddo ko jiida e makko dum wadi o yi qala taala todo wi wala gar ko gonga ba'asna min nali min alla fi kulli akala ummatin lenyul rasulan nalad kala lenyul min nuli hen nalad ani e wodunde ndewoton allah allah wajtani bu ngoddito don taghut ngoddito shayda kala lenyul o yonule mwen nulad hako nulado halanta ani abudu nde ndewaton allah allah wajtani bu ngoddito don taghut shaydan ono shaydan ko majinto yidiko perte modon yidiko ngarono do lurdire jomira sona taala jango yomal giyamana naton jeyngo dum shaydan jomira nulabi mum be fof kala lenyor ngole nule mum nulado halanta nularo halanta yimbe mudum kaani abudu nde ndewaton allah allah wajtanibu ngoddidan baagul sheban ngoddide dido sheedneji di lozon galleji mon ta kala ko faati affaire sheba ay dum woni dewal en kaali affaire dewal ibada dewal ko pa atu ko doftade allah allah binti sale jokkude awamirihi jamiroje makko wajtinabe wodita nawahi kade makko dum ko dewal islam mo mbiyeten ken muslimuna en be islam kongol islam ko al istislam ko jibbilana lillahi wa nande allah ta'ala todo al mutadammin dindingul ghayata timwad al inqiyad tongade waz zull wal khudu yankana na jumu rasulata do won islam jomirado wi wala dar ko goonga ba'athna min nali fi kulli akala ummatin linul rasulan nalado ani e budunde ndewaton allah allah wajtani bu ngoddito de fataqur shaydan wa qala ta'ala todo wi aya goddo suratul nisa wa abudullaha ndewe allah wala tushriku ay hodo ndendini bihi makko shen hay hunde jon non be do be ngaddo don ciogga be mon baari hon e dawaadi modon e kangeji mon e kalisaaji modon kon rendindinbe allah walon dindinaane makko kon na am dal tan koor fono jaabnaade hoor mudum den tala wayna non ko su aye gondo suutu nisa kal tan ko affaire kalimatu la ilaha illallah ko dum de woni kal tan ko joomira sona taala wi wa abudu ndere Allah Allah ana dum ko yamiro wana o yamiri en yandewum won ko hadi en oyi wala tushriku o de dende dine bihi e makko sena hon dum ko hadi en ko wana en biddewal ko jokkude jamiro jamiro sona taala woddi taade nawahi woddi to goddi da kade makko famen do understand ma prisa mon fam joma en bi dewal hala men ngadana bi den dewal ko doftade jomira sona taala e jokkude jamirojo makko e wajtinabe wadditade kane makko ona ko dum biden dum firti dewal e wado won ko yamiren won ko hadene oda aya gondo suratul nisa o yamiren o yigo wa abudu ndewe dum ko yamirore jomira sona taala ni yamiren hol ko yamiren o yi wa abudu ndewe allah allah wana dum ko yamirore ay won ko hayden ko hayden o wala tushriku wata dende dine biye makko sheyan hay hunde o ko hay hunde de ay ko fodi hay hunde ata den dine makko o jono bero be wonbe don wonbe don be be jahatan to muendo ken rendi din be jomira sona tala wala din dinane makko en badi ko yamiri en ko wala en badaji o yamiri en ko yende o mo kanko tan de wonno dabbude ballal jogade haaju ina yidi haajo humto ko ganda ko jomira sona taala tan waawan ma waay humtande mon haa saayir tagore mako rendine mako ay tagore neddo mbaawda laartir dum ko jogi lubam auto ma waadande mo jogi auto nyamlam don ujinere adande mo jogi moy nyamrude mo jinere nyamlam muuto gawri adandina lubam gaccungol lubam rato lubam jalo ay dum adande halfo mo jogi
dole ma de lujulam nani wallam rondade wallam fawde do babbam ad andum waydum ko dum do bani adama dabirte kono ko ngamduda bani adama halfan wawa hadde wawa hokkude hoore musa yeton ardabaton ballam dum ka dendi dindo jomira sonata ala te jomira do hadidu galleji fongon tivilabe mi anda holdu njidan jula jama hon so bileji joni la hawlo la gota a'udhu billahi minash shaytanir rajim te kadi onon halde tebe do be onon jogi commande galleji hande kala ko fewane wura no pew jeewdon fewnirde wuro ngoni no jeewdon fewnirde jamaaji rini no jeewdon jokkirde en dammi so ndi ko naati hen parasite na naati hen na bonno wuro ina bonno hakkune modon ndara de onon fokka boni on parasite gaddon insecticide walla musti ko kubbon sur ko don no bowdi dogirti maten tako kono berton matalaaji berton leete odon nawdo min otoji modon kay don jawdon jeewno ya dum kiliyana odon bi odon maha jamaaji odon bi odon jeewa suka mon na jangiri odon bi odon jokka enda odon ngadda odon jeewa odon lundo ko jomira sonata ala hadi odon lundo jomira sonata ala ko yamiro ha sono dum wayat sono odon bi odon on mahi jama on bar suru odon jangil suka modon diina islam odon jawdon jippino wirebe odon be odon jahata mo odon go yimbe ngartu mo nyen fo be bali e bamdini cogge dawade fo ala fo ko hedde wuro so nande e meje bondi suka be ne jabba ne jana koy mo ne musa ne jana ne gullandu dum de ngoppa non do kay dara goddum ala ko ngoppa non onon kay odon gandino daniel jeewirta tinnor fo watta sakko su mudum ma sha Allah yi Allah wodi arzigindu ne ngartiray wuro sa dañi dum ho ko batta goddum na ja handa ja matalaji maade codang e bajjuji ma ngada galle ma goddo ar yewi won ko wawi wadde bertana dum e ko nanden an taw ka dogdo leddi leddi ja dum ja dido ha Chine ha Mozambique ha Belgique ha mi anda ha Congo ada dogi ton ada jeewi ngara oda ara ummoda de bertana dum bajjuji maade ko nande ngada ata iman wadan ma do hunde joni joni taw ko shirku billah shirku billah jomirado wi wala tushriku hoto dendi dine biye makko ciyana hun sa rendine jomira sonatan ay dum do jeya koy firtoji la ilaha illallah en ciwari mo sa wadi dum la ilaha illallah ma firtim mo la ilaha illallah mo firtino mo la ilaha illallah mo firtino ono waya o hiye foridi dum non hodo firten la ilaha illallah meden hodo bonnen golleji meden moji hodo den shaytan biro sheyde neji garoji eden dewo dum en ha bonna la ilaha illallah menum bonna diina men bonna ko badan den fo jomirado wi wa'budu ndewe allah allah wala tushriku hoto dendi dine bi'e makko sheyna ay hoto allah allah goto ndi hoto dendi dine jomirado sonata la ay hoto ono ngada tagore e der wuro do dendi dine jomirado sonata la jamma nyal on bi onon dafeta ay ko onon ono ngene jomirado jabana te jomirado yi dum ko jomira subhanahu wa ta'ala wi dum bi hadi dum shirku rendi dinde am ala kadi jeno fodo jangay faati iyyaka hu anna abudu min dewat en kali ibada en firti woni dewal jokkude do fa jomira subhanahu wa ta'ala jokkude jamiroji mu woddi tare ko hadi pada wi iyyaka hu anna sta'inu min balliki norto wa so ya min wi jam jaade man abangi funna ngam murnande fof en nga nyando joom fa yaari jawdon wodo sagara mo jeeden hokko dum wujina sappo sagganum bi mo bali mudum taccina yah walla mi anda fa on kuccite dum wodo musiba don kuccite en onon goni wurongo onon goni fof kala ko naftata wurongo ko onon podi daraade wurongo heba kala ko bonnata wurongo ko onon kadi podi wonde soldateje kadi riddoobe kadi ko firtata wurongo walla ko adata wuro he sikkitare onno so won be naati wuro tan wuro gor fu sikkito goddo hay gor susta goddo hay goro wonta sus goddo hay goro wonta jalde goddo hay goro wonta nyaaman goddo dum non gallo tagam endamaagal tagendamaagal jondum ina naatira seeda seeda seeyan fa seeyan ha wada angre ne wurungo ha fof tawodon kuccite en odon bi gonno ko feewnude wuro projet ji modon jamaaji en ekolaaji ne ko nanden ala non keddiri hare wonta kay on kaaldar kay goro fof so darim riwtude shirku e wure galle mudum tan iwat hala seydi non neddo so yidi o hocci wudere mudu wala kalum fa bangi gon kono don ke wura he kay baani wi don kon sunni yan ko be kado njulo mbe ko sunni yan ko be on be fotani yodaani wi o do ko dabotodo don e der wuro mon o ko daboto o ko daboto wuro wi tan wursun
eh subhanallah ko be musti ko ciurki non ya wala mbadon insecticide wala yewon karwasuji yewum so yeyi halani ko rejum hay goto wonta tartu do kono o yaha ben adda goddo goddo adda goddo galla adda goddo wallahi on ciwa taw hedo adi ciwa taw on ciwa en ciwa taw yaro en naati diina islam ni taw dum podden jewta saka non biene be maha jamaaji on dokkanum kaaliso tam nya njulande njulande no e dara ma on dañan barak to do darna kam jamaaji alladi wari jamaa mon ma tena wuro tawde jamaaji fof ya taw an ada jokki ko joomira sonata la yamiri ada wodditi ko haddi ina jeya ko wadi shirku billahi ko dum la ilaha illallah ko dum firti kadi diina wa darare kadi tawo la ilaha illallah ala do diina o fof dari fawi ko e kongol la ilaha illallah la ala dewted la ala la ala ilaha dewte illa sona allah wal do diina islam o fawi ko dum do annaba nula be fof dum gaddi ha yotti nula da muhammad sallallahu alaihi wasallam on yalla firtu la ilaha illallah modon on firto don demine do njippina ga yimbe me anda hollum ngala hay tuba ji worni ndion yo gondon wonko baye wadande woni firto wuro don kucciten kon sagata be don ko don kucciten don kucciten dum do yo jibi mama ha ko kodal ayo da fara ul hajuma bada anda ko janan ul hajuma ah min don nagge jewan wala ko nande ni dala jawdi joko jewa e ul hajuma min de ko liggotod o mi joni sa fesum jom sawru wotur wonta darto on tawani yimbe wuro ngo taw tinani ari do ni dum hakkunde mon tan degal to ala dum kam watta ko do tan wura dum kam galla mon kam wondim kalti kam jippota ko do ela d'accord ko era loza yimbe odon biya yon kala diina islam ci ko don diina islam no fuddire tan ya juul ya hor ya zakko tan tawa fondation diina islam hala kon firtube diin islam ha firti ha meni leyti dum wadi fuddotor den kadi fuddor jeen kadi so tawi eden daña fondation kadi mo golle meden mbar fawade mudu on famide ko firti ha labide ko firti ma la faabo min non yon ko firti de won non yiiru yitram su joomira so nata la namdi ma gadan ko ne dal fo ko namde sa waji ma kan namte sa yewti ka namte min nena bi dandi ko mi namdi te so joomira sonata ala wi hol se babu ni ka ala biida be do dum gon ko firti me wi ko dum jiime be badi koy an wi no hay goto hata rendi dine hay hunde tagore ma mi yebe dinne din ma tagore ma ni wana biida kadi dendi dindo ma tagore fo golle mum pukki min ne ko don tan dew bi mi golle me pukki haabe tuuba non be garta haa kubo musti ko diido parasito jiido gowdi jalta keddo kambe tan be gonono be gonirno yaa taw goddo arande on ina rendina ima reno balejo reno bodejo reno njolejo reno toro gogoma wodo e ko nandi en yijir fe wa e neena ma chawndi do wodo o ko ni tan ko ni e la hawla wala quwwata illa billah kono nane ngowru ko boni kono nane ngowru ko boni la hawla wala quwwata illa billah yalla walu cerno wala dental alsan sam allahumma amin joomira sona taala wi fa man so tawi ko on yakfur mu yeddi bi taghut ash-shaytan wa yu'minu gonga billahi la faqati ko gonga faqati ko gonga istamsa ko nangi tim bil urwati fim dar wasqa tin lan fi sama sajgul alana allah wa tan jidu fim wa kala mu yeddi shayta kala mu yeddi shirku waddi tidum o gonga ni joomira sona taala o wi on den nangi ko fimde tinde nde tajata wadde ngare njedden taahur njedden diido sheedeneji ngoddirden dumen jaltinen dumen nokkuji to ngoni do di mbawato nokku meden he nangitoden gongden joomira sona taala ngam saanga nangitoden koy boggol tiirngol koy fimde tind joomira do yimaade tajata ha njottodaam kanko joomira sona taala lan fi sama tajgol ala nal hawna ndedo fimde ha nangitten ha njottoda joomira sona taala ngara taano weltanima golleji mum ya allah wattu en e ben gongdin do joomira sona taala tawa ina nangite ndedo fimde tinde ha jottoden joomiraado subhana taala tawmo jabanen golleji mere sallallahu alaihi wa qad ko gonga bayyana fignini sallallahu subhanahu wa ta'ala wa qad ko gonga bayyana fignini subhanahu wa ta'ala on joomira sona taala
anna man on wahadahu kala gorti dindan mo dewal worti ni jomi rasulana taal wa akhlasa walabbinani al ibadata dewal lahu wanande mo labbinani mo dewal ala foko jillindire dewal makko ay hon o jillindirane shirku o dum wari o yi walam yakhlita o jillindirane imanahu gongin gol makko gol ay bi shirkin e rendi dinde shirku kana o wana minal aminina e holibe fi dunya aduna wal akhirati watan al muhtadin fawba ila fad as-sirati la wal al mustaqim pochingol ba ngarten dode de dina o fewa kono to cior cior to tondo jamma nyalawma ala ko firti ko boy firti ma la ha nemi li tampina ko mo ko firti tan ala ko cior cior to son jamma do min wi jamma ni ni ja ngirto min ad bangi funa ngaron payde genale wala ko nande no firti mo boy firti ya to Allah nan don darma hay mi nene min darma firti mo ko bu dino firti la ilaha illallah ma firti mo bu kata ala kwacira ton kadi so na tampe gorma e mi joji bondi jom na nay ma sikke hankani wonta tago adani rewdo jom rewdo goto buri rewdo dir sa jogi mi Allah goto so yimi yadaw gess nyen da tan tan gess ndawala sa jogi mi didono o wima e hande dawta gess o yoto wima ala nay ko jarnoyti o yoto wima ala parcel karijo hebano ndiyam hanki o yoto wima ala won mbeyamen lafta hedde lobbudu bargal ya addu a tampay goto kam sa jogi ma goto goto tan gollanta so yima addu mbeyo lobbudu tan adan di nyaade ko tan tawul ma fay kono dido non sa jogi ma lambe dido ara gollandu men o yima addu mbeyo lobbudu o yima la sirwo payata ara jewto yo lawore de tay fudi no moji wala fuda a tibi chalen dum woni waddu je jomi rasulana taala Allah ji didi jogi da wala tati jomira nan do ni ko ya rewdu odo cernu ma odo seydane ma odo wi ma o haye ko ko momate ndutal kur ko habbate dum do momate futuru en takusanen gejet ay jomira nan do da wi ya rewdu odo ni ka bar ay mako moy ko takusan momate ya momo lohol mako ngol wi ya habbu ngol habbat ay dido allahji kiwi hebi cadel famen do tan ken pami do ma en gartudo gonno den bila gila bo ndeja ko fajj den fo joomi rasulana taala wada ne barke eh on jabbi tattu jabbudon do jabbal jabbudon e o sahangal on jabbat on itta don koyde modo itta don koyde modo oyi kango joomi rasulana taala fenni ne yen kala gorti dana ndamo dewal labbina ni mo dewal woni labbinde dewal ko wasde wadde de joomira sona taala hay hunde wonno yin wa abudu ndewe allah allah wala tushriku wodo ndendi dine biye makko sheen hay hunde wana sa rendi dinane makko hay hunde dewal ma laabi o yi kala baddo dum tawal lam yakhlid o jillu ndiran imanahu gongin gol makko gol bi shirkin shirku taw jillu ndiran hen shirku o waddan hen shirku to jahatin to ndono gongin ay wadde ada faama neddo gongin tawa ina wadde gongin gol mu shirku o wi tawa iman makko gongin gol makko gol tawo o jillundiraneen shirku sanane shirku rendi ginde joomira sona taala o wi so wayine kana o wana kanko neddo minal aami mina ko holibe o jete fi duniya aduno hulata joomira sona taala wannan mo holaar yernde makko deejo o hulata kanko wal akhirah nyande wattande kadi hulata joomira kadi hokkamo deeyre hokkamo kisal e kuli huli yimbe kulata di kadi o hulata nyande joon non an sa dañi joomira sona taala na wadan ma ka koolir do aduna hulata jango yowmal qiyamati wadan ma hulata an wadde ko ngatta to odo ya akhi yebo wonno don ummo to joodi dadu ya ha jujuma yebo wonno to tuggi daro ummo don yaay ha juuji ma ndanya holare do ay aduna hulata wonno sa huli Allah tan kala ko Allah tagi hulma sa huli Allah kala ko Allah tagi hulma sa suufi Allah
ada wadda Allah e koko buri jaysa tabor jomira sona taala hulbintuma ayar garawul tan ina wedi tan ha murri ari ha damal gallumun bi ay kadi be ngaddi be dimado wala njiya tan hen hen de ngorina yahanno tan ha boccionde sab mbiya de do boccionde kadi an gaddanado ay wala njiya sukunu tan ngaddon sancino sukunu mum bocciti wedi ara tan ha lemlemol gallemo njiya ay kadi be ngaddi kala ni chusda al koko buri jaysa tabor jomira sona taala kulata kala ni kulda jomira ko taji fu gulma sa huli jomira sonata la kala ko taji hulma ay dum won jogata holare aduna sa susi mon on ada wadda makko shirku billahi da rentina makko kuko buri jaasti bi ko garo wolsan gulbintu ma dogat nena rewata galle mo sonata kadi nodda be ngare kadi jewne min dum do anata galle sonata be ngari ha be bima hankay dani sanga nata hankay wallahi ka jom sanga nodunda mi sa nodda na min hamin garimin itti dum do taw hay daraje be keba kalis mata be ngandu garol modli don kon bayda noddi il fon jaba deplasma ma wartam ko kalanama o adani sa onde an balde mane gonno yes sa natin o galle hande ko ni bayata ko ni bayata ay cenno kon mo biya ta wadan ma dum ne kodduda ko yimbe kodduda ko bande biya ko banden be yimbe be hangada wonta yottobe ngare jaltine dido parasite uji wuro modo so don jidi jogade holare e aduna he e holare hakkunde moni jomon jango yomal diyam o ibedo worti tan de gomo dewal labbinani mo dewal dewal mo en labi tawa ndende jillundiran en shirku o ibedo ngoni min al aminin holibe fi dunya aduna wala akhirata watande muhtadin ko be ngoni fewbe be ngoni rewbe ila sirat fa de lawl al mustaqim pochingol sasani gar wolno dong non an noddon kadi edde ka hayden wala mi anda serna bambe kenye ngare jogor don kalisa tan go don odon pijira ah ndakke min en ko tapi min en bayi tan don badanal tan don dokata min en battan tan e mon periode fo koy shaytan koy da huuten ferato wali yaz billahi ko faate de do gidi shirku billahi na firta dina neddo na firta islam neddo ma en garo hen inshallah firto oji kongo la ilaha illallah shirku belgique na pudim famde de o yi ma kalamu worti dani jomira sona taala woni kalimatu la ilaha illallah o labbina ni jomira sona taala dewal taw jillundirane e iman makko e dewal makko go e gongingol makko he o jillundirane gongingol makko bi shirkine shirku rendidinde jomiraa o yi on jete ko minal aminina holi fi dunya aduna wala akhirata watanda wallo muhtadin feewbe ko beero ngoni feewbe ila sirati fati la wal mustaqim pochingol e ay oro garo dalil mudum bala taala todowi allazina ben amanu gonginbe walam yalbisu bi jillundira imanahum gongin gol mabbe zulmin e toñange ulaika na be sifi be odo sifa lahum na wodini al amnu holare ay holare yan holare do aduna holare jango yomal qiyamati wo hum na kambe ngoni muhtaduna feewbe do aduna suratul an'am arayatun yaw ya ay o wi allazina be amanu gonginde allah e berde mu walam yalbisu bi jillundiran imanahum gongin gol mabbe gol bi zulmine toñange nge toñange no shirku billah shirku jomira do yaro toñange o do zulm ko shirku billah walam yalbisu bi jillundiran imanahum gongin gol mabbe zulmine toñange ulaika nasifibe o do sifa اللهم نور نب الامن هولار جانغو يومال قيامه كولتا وهم نا كامبه غوني محتادون فيو بيدو ادونا سارا جيو يمبي هولي بي جانغو يومال قيامه فيو بيدو ادونا جيو بين غونغين بي الله تا مباداني ايمان من شرك تا دين دينا ني شرك اي الذين اخلصوا لدين بالعباده دوال لدينن بجومرا سبحانه وتعالى دوال
wahaduhu be ngortinim walam yakhlidu bi jillindirani imanum gondin golma bi shirkine rendi rendinde won shirk wa humna kambe bi zalika yadum wahiduna be ngoni wortinan bi jomi rasul taala azulm oro tonyangi wiange donge ko ashirku mushirku rendinde jomi rasul taala konde wonno hedo ana abdullah ibn mas'ud Abdullah ibn Mas'ud qalo wi lamma den nazalande jippi den odo ayande jippi allazina ben amanu gongin walam yalbisu jindirani imanahum bi gongin gol mabbe bi zulmin e tonyen o wi o min qulna min bi ya rasulullahi himanu la dal ayyuna hole amen lam yazlimu tonyen nafsu horimudu o wi wada allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin tilinde be bi ya rasulullah ehe imanu la dal hole amen mo tonyani hore mudum zulmo do kambe bi cikano nge tonya o wala amen be bi hole amen mo tonyani hore mudum qala nulara muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi laysa kama taqulun wana ko cikudon ko wana ko biyaton ko o zulmo wana ko biyaton ko o wi alam tasma'u mata wannana ila qawli fadhi kongol luqman luqman libnihi ni wiyan wanandi biyu o wi mata on nanay ko luqman yino biyu ya bunayya ehima bingela la tushriku de rendidin billahi allah o wi inna tabiti ashirka ayno rendidin la zulmun ko to nyange azimun mange o wi mata nanay luqman ni wiyino biyu wadde o do zulm gero toñangi ko shirku billah o wi mata on nanani ko luqman wiyanno biyum ya bunayya luqman waajo biyum ya bunayya ehima bingela la tushriku de rendidin billahi an o de rendidin allah e hunde o inna tabiti ashirka no rendinde la zulmun ko toñangi azimun mangi ay o zulm ko shirku billah san dum non ay luqman waajo do biyu enen hokko baajo do suka mere eden ma jamaaji eden bi ko jamaaji diina islam non e jamaaji diina islam eden bara projeji madarsaaji eden bi jangginte ko suka mere kono suka mere ne je eden bara shirku e dar galleji eden jippina yimbe eden jippina yimbe no badane eden dokka eden bara eden dokka suka mere hokko suka men baaccato toyru wana mbiya tan gon moji bawdi nehi ko ndi neti suka be ndi yatan jenginde din islam e den jippini be e be gollane ne be gollan suka meede on spring di gal ngon miijo hankan barna yalta e suka be me suka be ne kany men suma wonden battat addu dem batta yadata mabbe wona mbiya ko no moji o re biye yani ada habe e bidet e der gallema ada yaltini du ada ni jippini dum ne liggono ma ini liggono suka ma fon habbana dum en walla no lota dum en mbara o do suka so mawuni o mo jogori woppudi dum ah sugule den ha te ko ndar galle ne heto ekko to janginto to madarasa to jangato jangino makko ma wor ko janginima e jangde eneti kono gaaye galle he kadi gawoni nyemti mirgal makko ko yijinna makko no mbara fo yor kono yodido mojji baadi bab makko ene makko dum badanno bawri jinnaabe makko ko nono mawuniri wa tawu jinnaabe makko no mbara dum kankon dum yo adan mo tan o sikkat ne koy dewal Allah je mo wadani dum fotar ko rewanal joon non enen beero mbadde ne der dido galli ina liggono en suka men kuccit hen eden bi eden jangin dum e din islam mbar kanyim en nam battata gollude dum ala gollat kan yewu luqman hoko wi biyu o wi ya bunayya ehe ma bingila la tushriku de rendi din Allah hay hun la tushrik o to shirku o de rendi din Allah o winde wonno inna shirku ayno shirku ayno rendi dinde jomiral sona taala la zulmun ko to nyange azimun mangi enene mbi eden bada jamaaji no eden bada proje ekolaaji eden gada sernaaji ina jangina ne suka meden eden loji wi lebe der galleji meden suka men kucci rendi je enen gandi babira kam so liggene biddu mato walla babira liggene para boy kadi wi wadana biyamo bi kadi je loto wallahi habbu mbar on biddo kadi jogori wopudon shirku mbar on shirku jogori yaltuti ngo wuro ha baba nanani ade ba biddo nanani baba ne shirku majjan biddo nanani baba na haba shirku wala nenan haba shirku ala baba fini ko do shirku woni nenan fini ko do shirku woni bar o do biddo so mawni yaro baba ne baba ne nan badno tan min biddo
kononde ni sele preza so wana non tankadi bi wona nonde ko en jewata tan ko affaire diina islam goto hono jogi hen miijo mudum bi mi tan onon odon gonde mushrikina odon ngurde mu odon bi kon dul wuro diina islam wuro sunna deraben jahaton to mun walla be jippindon bar sukaabe monbe kanyimen ina jogori andutan faama dum majja sona hen mo Allah dandi kono bon exemple o ko mu yiyan dum tam mi yar ko 100% wurngo fodde yahardi kono ko buri hewdo so wadi tan wiite ko 100 wiite fof fami dum non on nyaaga namal mojjer ha joni den manki nadde tan e darsu meden la ilaha illallah ko gardiindi ditan gonno den haande inshallah ayo so doye ko ayde to bandira be mbay hettaade fakruuji bada bi kat inshallah doye hirde inshallah sen dañi sandani joomi rasulullah sallallahu alaihi wasallam neewon ni en jokken kadi darsu meedan sharri inshallah on charmina mo nyaaka na wallo mojje en charmini alson sambade oto non ko tardu gili haaju idi jaa haaju noddani mi do wi oto ari port